Salade aadi ɓuri firtude aadi. Raki jaari ko mbomri njondi njontandi njiitindi e gijiraaɓe muɗum ko mbomri darindi e saha muɗum. Wuro Sawo ngo fof ina watti hakkille mum e makko, ina teska mayram ko sehil makko mbo o fecci foofaango, mbo o rindi mbaldi jewte kirloji, onne ko jontaɗo gabbiɗo e makko. Kala nde kew woodi e nder wuro Sawo ngo, nde wonno mbaadi maɓɓe tan yuni ñaantongal maɓɓe, baylo dardotaka e jamdi ndiɓe jogori sengde. Caññowo geese sakke hay goobowo leltinta golle mum e maɓɓe. Raki jaari ko ɓiijom jawdi darindi e gese jonde demateɗe e kala saha wonno ha e on saha gurdam maɓɓe sattani nde wonno baaba o woppi ɗon warnidi mum. Raki wattandi koye nene mum Jaari Dia e kawu makko Malik Dia wurti ɓen ko sehil makko koddiɗo makko Mayram e nene mum. Galle maɓɓe ko mawɗo kuɓeje ɗiɗi e suudu tiba, caggal kuɓeje ɗe ko geddu beyi e baali e mbaldi nayi. Caggal galle o sanga nde futuru yonata doole e sawannaɓe ko ɗon garanta kocce tawa jiidani aynaɓe maɓɓe tan ko ɓiroɓe. Meeɗi saha goto e nder galle Raki en mawɓe ina ñoho nene Jaari e gorgol Hawa. An kam Jaari on mbayri nande Demba Malik gonɗo o Gabo. Ni wona no feewi de, sabu ɓooyani o windi baaba makko ombo haalano mbele ko kanko dokkoton Raki. Gila baaba makko ina wuuri, kawo makko wi Raki ko dembo mum rokkote, mbeɗa andi o wasani haalandemo ɗum. So tawi an a haalananomo de, ina wawi taw o suwa ɗum nande. Wat sese boom Hawa noddanam Malik mbele min jewtide hen e dow ma. Malik ari jooɗima e yo Jaari mbar ko jam noddirɗa kam. Ko jam ɓolo Malik, aɗa andi ɓingel men Raki tolnima hankadi ɗo foti yewtirede dewgal. Waɗino noon aadi hakkunde men woni gila o enta Raki rokkono ko ɓi Demba gonɗo o saha to Gabo. Ina hani tan jewtiden hen no hanirta ni. E yo ko gongo, so an noddanomi ni ngam haalandimi ɗum, min komi jogornoɗo joɗɗinde moɗon onon ɗiɗo jewtiden hen. Hawa woy e o saha ko hono jeyaɗo e galle he ni, sabu ko guiɗel gotel haɗimo woni o walata e galle he, kono hay ɓiyiko ni ɗo walata. Haala Pulaar en mbi ko digal moƴƴal ɓuri bandiragal.